jam hiremon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hande ko ñalawma alet hawri ko 3 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi habaruji moɗon e ɗemgal pular no wayno ko ɓuuri hewde habaruji meɗen ko toon to États-Unis ƴewtol to campagne yarata oɗo saha joni pour élection ngaji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi noon ko hakkude kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris habaruji men international en wayni ko to fuutanke jaw jokkodirten o wawa rokkuden meftande habaruji ɗi o jogani en hannde donc ɗum woni titre uji men hannde oɗo journal ma en garto detuji muɗum joni joni siftinde on tan hannde ko ñalawma dimanche 3 lewru novembre hitande ujunnaji ɗi nogas nayyi ma en garto joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare salminama ko musidɗo moon Amadou Touré haalta moon ma en mbaw wallodirde kadi fuutanke diaw siftinde on tan ene wayno heddi tan ko ñalawma altine wonande pour États-Unis woteji jogorɗo wadde ñande ñalawma talata donc ñalawma altine janggo heddi tan ko fate hade woteji arde on noon e nder ko hiisa oɗo saha joni ɓe mbi ken wona ken ɓuura capanɗe jeeɗiɗi million neɗɗo o wooti déjà ɗiɗo woteji jamiraɗi yo gote law e woteji kadi neldiraɗi par courrier kanko Kamala Harris e tugnadi kadi habaruji ɗi o jokkodiri e CNN kanko hoore makko wawi wadde par correspondance ɗum noon ko toon to Californie donc e tugnadi habaruji gomiriɗi CNN hono kamɓe candidat ji ɗiɗi kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump ɓe goni koye wadde haaluji mabɓe cakkiti ko fate ɗiɗo woteji ɗum noon siftinde on tan e wayno ko fama tan ɓe poɗodirti ko ɗiɗo état ji jeegom walla jeeɗiɗi hono Caroline du Nord Georgia Pennsylvania Michigan Arizona en jeehan Nevada kanko Kamala Harris tugnaji e sondaji uji jaltuɗi ɗi en wonto ɓuuri Donald Trump kono noon e wayno ko ɓuuri hewde kam e sondage uji jaltuɗi ɗi ko kamɓe poti yesaji ɗo fof donc e kanko nder haalluji makko cakkitiɗo kanko Donald Trump o haali kadi gueɗe ɗe ganduɗa en républicain jiɗano haala ɗum o wi wonde ko fotani yaltude maison blanche e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas par ce que o wi wonde ko ene wayno ko o nangui hoore makko wonde ko perdani élection ngaji o wi kono noon o wondaka o wi donc fotani yaltude maison blanche par ce que kanko hoore makko wona kanko o perdani élection ngaji o wi kadi ene wayno ko nder halluji makko kadi ko haali o wi wonde ko ala fof ko bonnantamo so neɗɗo nangui fetel felli hono yimɓe jaydiyankoɓe taw koɓe mbiyata média ji libéral ɗum noon ko kanko wiya ɗum fake news ɗum noon ko kanko Donald Trump haali ɗum donc Kamala Harris toon to woni to Detroit leydi ndi no foti ƴeftude ko yaaci fewjude beele ene danda leydi ndi no worno ɗum wotandeɓe donc wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe ɗiɗi fof hay goto taw andaka hen hol jogorɗa hawde hen hay sinde ko goto fof ɗaɓini donc ene wayno ko kanko Donald Trump e ñalawma o hiiri ko walla kikiɗe o hiiri ko toon to Georgia ɗum noon o wondin toon e candidat sénat biyeteɗo Dave McCormick kadi ene wayno kadi o yehino toon to Philadelphia ɗum noon e nder toon to Philadelphia kadi o haali toon haalluji gueɗe ɗe ganduɗa en kanko hoore makko mo continue wiide woteji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kanko hoore makko perdani ɗum donc sen duttima ko fati woteji ɗi siftinde on tan woteji ɗi henna ene wayno ko ñalawma talata o woni ñalawma cakkitorde worte wonande état ji won hen woteji ɗi ko ɓuuri hen hewde poti jammira ko yo guddu 7 heures illa noon so tawi waɗi caɗele ko fate machine aji kutorteɗi ɗi yimɓe toppitiɓe ardiɓe ko fate woteji ɗi ene mbawi namdade toon to ñawoɓe yo temps o ɓeyde kono généralement so tawi gori ne daari yimɓe ene poti wodde ɗiɗon gori tan ko joofani hay sinde ko heure nde foti uddede nde ene yonti ko ɓuuri hewde woteji guddata ko ɓuuri hewde ɗiɗon bureau guddata donc ko siftinde on tan e États-Unis systéme muɗum koni yaari ene wayno ko wotete janggo ko wotete ko enne wotante ko pour dañde ko wiyete électeur uji donc siftinde on tan e États-Unis ko électeur uji kañumen cuɓoto holgono président donc siftinde on tan ene wayno ko ɗiɗon électeur uji wotanteɓe ko 1,3 neɗɗo ɗiɗon électeur uji 1,3 neɗɗo noon ko feccere muɗum taw gotel ne ɓeyti hen ɗum woni il faut que kala
candidat dañe temeddiɗe capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo ndewiya wonde hankkadi kanko suɓama joni noon ɗiɗon électeur uji e état fof mo garɗa e état ji e états-unis ɗi ɗi potani wonde état ji jogiiɗi ha kene mawni électeur uji gon toon ne kewi ko wayno joni Californie so ƴeftama ko 54 gon toon kono sa ƴefti ko wayno Alaska woni toon ko électeur uji tati Alaska e Delaware e district Columbia ɗiɗo ɓuuri famɗude no foti électeur uji gonɗon donc tertati ɗum noon kadi ne waɗi état ji kadi état fof kadi ne jogui façon ngaji no électeur uji mum keɓirte won hen so tawi par exemple candidat ji ɗiɗi mbawi jogade pourcentage ɓurɗo hewde ko gagni e ko fiyete populaire ko kañumen nawata fof ha laaɓa won hen noon ene wayno jomumen peccat ɗum noon fayi koye état fof no jogui huule muɗum loi muɗum holno électeur uji jarata donc ɗum waɗi oɗo saha joni kamɓe candidat ji ɗiɗi ɓe poɗodirta surtout henno ko état ji ko wayno Caroline du Nord woni ko 16 état woni toon 16 électeur woni toon donc kala garɗo ɓurɗo dañde pourcentage nawaɗa ɗiɗon Pennsylvania woni toon ko 19 électeur kala dañƴi ɗum ɗon kadi nawatta fof Wisconsin woni toon ko électeur uji sappo Michigan woni toon ko 15 électeur ɗiɗo fof ene wayno ko kala ɓurɗo hen jogade pourcentage nawat Nevada kañum ko électeur uji 6 gon toon Arizona ko 11 électeur gon toon donc ɗiɗo état ji ɗi limtimi ɗo hen ɗiɗi woni ɗi ɓe poɗodirta Nevada Arizona Georgia Caroline du Nord Pennsylvania Michigan en wonde Wisconsin ko ɗiɗo woni état ji ɗeɓe poɗodirta kamɓe ɓeɗo ɗiɗo e mabɓe dañƴi hen état ji surtout ko wayno so tawi joni par exemple kanko Kamala Harris o dañi Caroline du Nord dañi Pennsylvania o dañi Georgia walla dañi Michigan so dañi état ji tati e ɗiɗo e ɗi kaaleteɗi surtout ko wayno Pennsylvania ko wayno Michigan ko wayno Wisconsin ene wayno ko oɗo saha joni ko wuuri ko banggue makko so dañi ɗum tan ne wayno o dañat 1,7 ɗum noon ko tunnadi kadi hiisa ɗum woni donc haqqillaji kucciti koye ɗiɗo état ji e ɗum noon ne wayno ko ha hande siftinde on ko toon to Wisconsin toon to Michigan Pennsylvania Caroline du Nord Georgia Arizona e wonde Nevada ɗiɗo état ji ɓuuri wattede haqqillaji hakkude makko kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump donc so tawi goto maɓe dañi ɗiɗo état ji tati o moins ko ɓuuri hen hewde hawnaki ma walla ɗum heɓa wonde président ɗo joni ɗoɓe jarata ɗo henna ko siiri tan goto maɓe fof ko jogui ene wayno ko Kamala Harris ne jogui 1,26 électeur déjà ɗiɗon ko garanti ko état ji ko ɓuuri hewde ko républicain ɗum ko garanti kanko Donald Trump mo jogui 1,19 électeur uji ɗum kadi ko état ji ganduɗa ko républicain ji tan joni noon waɗi état ji ko wayno Iowa ko wayno Texas ko wayno Ohio ko wayno Florida ɗiɗon état ji kadi ne wayno oɗo saha joni wuuri ko banggue makko kanko Donald Trump kono noon ha hande ne waɗi possibilité Kamala Harris o heewa toon kadi électeur uji ɗum ɗo fof ko campagne mo jogui kanko Kamala Harris pour ko mbiyata wallude rewɓe heɓde droit ji men surtout droit ji patuɗo henna ko fate avortement ko jiida ɗum kanko Donald Trump e campagne makko kadi en continue en dongna oɗo saha joni e médias sociaux ji téléji wonde ko woteji ɗi déjà ko gujjaɗi wonde ko kamɓe démocrate ɓe puɗɗima wurade woteji ɗi henne kadi koɓe jogorɓe wurade ɓe gaño ɗum noon so tawi ko noon yaari kamɓe kanko campagne makko kanko Donald Trump oyi wonde ɓe jogorani jabde ɗino résultat ji ɗum ɗo fof kadi ne wayno ko woni hen républicain ji noddaɓe surtout henno toon to télévision ngaji ko wayno CNN Tim Scott jeeyaɗo toon to Caroline du Sud en wayno jaɓani jabaɗe ɗino haaliji kono wi wonde ko sibabude kamɓe républicain ji eɓe kaala woteji ne gujje ko ɗum waɗi donc haqqillaji ne kucciti hen oɗo saha joni jaɓani critique toon Donald Trump surtout gueɗe ɗe haalata oɗo saha joni taw ko gueɗe haalduji moƴƴani pour wiide par exemple ko wayno Liza Cheney ne poti fellede walla ko kanko Donald Trump ne fotani yaltude Maison Blanche e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas sibabude o perdano woteji ene wayno ko républicain ha hande ala jaaɓowo jabade ɗiɗon haalluji ko wawi wonde fof ne wayno ko kanko Bill Clinton kadi ancien président Bill Clinton kanko hoore makko haali e nder entretien mo wadde CNN ɗum noon kadi taw woni bus kadi ko campagne mo waɗanta kanko Kamala Harris o wi wonde ko mo jogui fayre no fewi holko jogori arde caggal woteji ɗiɗon ko ha hande haysinde ko Kamala Harris gagnima ɗiɗo jikkuji wasde hoolade systéme électoral mo États-Unis wasde hoolade démocratie États-Unis ɗum noon ma continue o wadde ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa henna omo hulani hoore makko omo hulani kadi leydi ndi omo hulani kadi démocratie leydi ndi
ko wawi wonde fof ko siftinde tan ko woteji ɗi gasata ko ñande jamma talata ɗum noon fawi ko étaji fof e heure uji muɗum kono noon ko ɓuuri hewde étaji ɗi ko 7 heures mumen heure local ko nden woteji guddata illa kay so tawi wonɓe ligne illa so tawi won gori keddiɗi ɗi gasa ɗi jettaki to worte gori ɗi ma gasa ɗum noon ligne uji ɗi ma gasa donc ɗon jaratano oɗo saji joni ko fati woteji siftinde on tan ko kanko Kamala Harris woni candidat mo démocrate e kanko Donald Trump woni candidat mo républicain goto maɓɓe kadi fof ne jogui candidat présidence vice président muɗum Kamala Harris vice président mum ko gouverneur de Tim Walz gouverneur mo Minnesota kanko Donald Trump en woni adjoint mo vice président mum mo suuɓi ko kanko sénateur JD Vance jeeya toon to Ohio habaruji men international ma en jokkodir joni joni Fuutanke Diaw o rokka en meftande habaruji nde o jogani en hannde Fuutanke Diaw bisimilla Seydi Touré mi salminima meftande kabaruji men nawataten ko toon to leydi Mali yaltini kuulal haɓade ko wiyete gorkati debbati ngal kuulal lawɗina ko ñande 51 lewru maydu jagorɗo kalfinade ñawoje leydi Mali Mamadou Kassogue o andini ko heddi en ko kala jiyaɗo e ndin mbadi walla en abbiti ko way noon ma kuule cattude pawe e dow muɗum ñande kuulal ngal lawdintede temedere capantato ɗiɗo jaadi hen ko goto woni mo yadani e ngal kuulal ha joni ina andina jagorgal kalfinagal ñawoje ngal ɓe jaɓata gueɗe bonde caltidde ina bonna ndimago e aadaji mabɓe o andini tan leydi Mali ko leydi teddugal e huromo to leydi Nigeria eɓe tuma dadiɓe leydi Tchad yoɓade pittali awoɓe mabɓe kono wona yimɓe sappo to diwan lac Tchad ɗin tumaji gari koye sahande dadiɓe ɓe leydi Tchad goni raddo woni jiilaw e dow yamirore hoorejo leydi mabɓe Idriss Déby Itno caggal nde jangu fedde Boko Haram wonno e base militaire en ɗum wonno ko ñande alette nogas e jeeɗiɗi lewru maydu ndu fodde 49 militaire mbasi en pittali mumen caggal noon Nigéria naɓe nde teski ɓeɗon awoɓe mumen kono wona yimɓe sappo mbarama toon to oɗon diwan ɓe tuumi ko dadiɓe ɓe leydi Tchad jenare Christine Dupont e Colo de Veron tottirama ñalawma hanki aset to Cotonou leydi Benin hitande hikka nde noon waɗi duuɓi 12 ko ɓeɗo jeyniyankoɓe mbarano to Kidal e nder leydi Mali heeɓi jenare ndi hitande hikka ko biyeteɗo Victor André Obi jeyndengue to radio makko de gonɗo to leydi Congo e Dawda Konaté on ko karallo to radio Dowri mo kaccola nder leydi Côte d'Ivoire ciftinen kawguel nguel udditanino ko leyɗele 25 e nder dunde Afrique taw ko leyɗele kutortoɗe ɗemgal français ɗo tongi meftande meɗen Seydi Touré musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio Jowol Sare on calminama musidɗo moon Fuutanke Diaw a jarama bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ɗi kabaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma dimanche 3 lewru novembre hitande ujunnaji 2024 ko musidɗo moon Amadou Touré halduno e won e ballodiral Fuutanke Diaw yen mbaalo jaam ha janggo kadi on jarama